d'épinal et golal. Bandiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ndaaroɓe Aya Pindi TV, mone mam kala salminaama innde mum e yettoore mum. Caggal yettude Allah ko juulde Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. En jetti jumiraaɗo subahanahu wa taala dukkuɗen tigi haa mbawɗen joraaɗo hannde oɗo ñalawma. Ko noon tigi jettiten jinnaaɓe men, jetten seeremɓe men woni hilifaaɓe men diine. Bandiraaɓe ko sehil mon giɗo mon giɗo fulɓe kala Tidiane Toussaar debbo mo hornorde Saare Niang ko on tigi ari yewtude e moɗon. En ngari yewde yewtere men pinal hanki e hannde. Pinal hanki e hannde noddi ko sagataaɓe ɓiɓe fulɓe rewɓe, noddi kadi ko sagataaɓe worɓe. Gooto kala to ngonɗaa e to ngonirɗaa eɗen ndelirɗaa pinal hanki e hannde ene bisnima. Ko noon tigi jettirten tigi ndaaroɓe Ayaw Pindi TV jamme ñalawma ko yalti kala oɗon ndaara, oɗon mbaɗa commentaire, oɗon mbaɗa partage. Njettata men timmuɗo tedduɗo faade moɗon. Bandiraaɓe eɗen nganndi noon pinal hanki e hannde yaha tan ko yiilaade ɓiɓɓe fulɓe ɓee. Toɓe ngoni e toɓe lobbini oɗon nganndi hol ɓiɓɓe fulɓe tigi wonɓe tigi e ndeer Fouta e Coumba caliɓe Fouta yeewa dariɓe lan ballitiriɓe doole mumen fii sabulillahi ngam yewtude pulaagu ngu. To toon a yahan haa Fouta naataa e ndeer lobbuli hee naataa fof ma taw toon tigi ñeeñaagu tawa toon. Hannde ɗoon en jiiliima lawɓe, en jiiliima Ablaye Modi o gorko pullo eɗen nganndi ko dariɗo lan darniiɗo pulaagu ngu kaɗɗo pulaagu yeeweede kaɗɗo kadi Fuutankaagal ngal yeeweede. Noon en nanii fartaŋe hannde bismaade mo ɗoo hannde Ayaw Pindi TV. Eɗen mbiya mo bisimilla makko kanko e équipe makko eɗen jiɗi yiide mo ɗo gila hanki taw wona hannde taw woni sababu ko oɗo gorko pullo mbiyen maani daf gorko kanele kanereeje kanel manngo ɗum sooringo ko kanko tigi woni sababu oɗo garal ngal ɓiɓɓe pullo hannde. Noon en dañii weltaare huccidde ɓiɓɓe fulɓe kono kadi en dañii weltaare kadi ngannduɗaa bismaade oɗo gorko pullo labbo. Bisimilla ma Ablaye Modi, bisimilla ma e Pindi TV, bisimilla ma e pulaago caɗnaa banndiraaɓe. Eyi assalamu aleykum Tidiane Toussaar, mi salminiima mi juurimaama mi ñaaganimaama Allah juutde balɗe moƴƴude batta ni. En njettii joomiraaɗo subahanahu wa taala baɗoowo no welaani badiroo no weluraa e sati no welda. Neɗɗo noon mo yettaani sababu yettataa Allah. En njettii gorko kanele kanaraaji hono mbiyeteeɗo Ndourila Massiré Ndouril. Sababu o fof kadi ko kanko neɗɗo waawi ŋabbude likkaaɓe likki kono ne waawi ŋabbude neɗɗo haɓe neɗɗo. En njuunima ɗoo hannde eɗen joodde yeri maa mo yaraani deeɓeele mo Baccaani Balamaaje o nodde Bucci Ballo ene jeyaa to to horndolde. Eɗen ene noddi hen ɗo hannde eɗen joddi mum ɗo e Ayaw Pindi TV. Eyi mbaɗaani ɗo mbaɗa arde diɗe lam mawɗo lappolo noon wiyete ko Binta e rewi heen o mo njiye toon jogiiɗo tabalde nde wiyete ko Malal. Rewi heen bane men debbo kadi ene wiyee iɗi kadi Fama Abou on rewi heen heddii ko min Abdoulaye Modi Sare Coumba Dieynaba Siré Doulo Hinnan Boubou Diamo Diaby gorko mo cilonndo ko weendu ko Elen Nammadi to jatti ɓuri konnaaki ko minen ngari ɗo hannde yewtude Pindi TV emin gonde oɗo debbo cuɓballo. Ndeysan hannde noon ndaaroɓe Ayaw Pindi TV hannde koko wulata jaw hannde ɓuuɓata ɗum noon lubon kam noppi mon seeɗa toon mbatton haƴƴille mon ga e yewtere men pinal hanki hannde bisimil mo lawɓe oɗon nganndi kam lawɓe kala nde ngari ɗo ɗo koko fusata tan wulata jaw. Ɗum noon bisimilla moon équipe o Binta Malal Fama bisimilla moon ɗo Ayaw Pindi TV. Aɗa anndi kadi Ablaye gonɗen koye début année eɗen goni mois de janvier hannde ɓeɗo sikki ko le 10 alaa no mbaɗa toon so wonaa yettude ɓeeɗo banndiraaɓe nannguɓe Pindi TV lan kono kadi nannguɓe e yewtere men pinal hanki e hannde. Mi yettan mawniraaɓam, mi yetta kadi fansi jam, mi wiyaɓe kadi bonne heureuse année ndeɗo hitaande yo wonanen hitaande jam, hitaande cellal. Eɗen nganndi ɗeɗo kitaali ɗiɗi jaare ɗe eɗen nganndi holko wone majje tampere wonde heen nde e caɗeele gonde heen ɗe. Eɗen ñaagoo tan joomiraaɗo subahanahu wa taala o nde wonon ko jogii kooni heewi alaa ko jogini ɗum so wonaa jeyaaɓe makko. O yii neɗɗo kala ɗo fini yo wirtu junngo muɗum ñaagoomo nde hokkat ɗum moƴƴere. En ñaagimoomo noon kanko joomiraaɗo subahanahu wa taala yo ittanan oɗo rafi aduna hee ngati rafi o ko kalaare o addanen ko kalaare partout. Ɗum noon ko wonnoo ko tan yo yahde kitaari ɓen ɗo hitaande ndee ɗo o wonanen hitaande surplice taw ko surplice belɗo baɗɗo fayida taw kadi ko cellal e kisal enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbaawen hedde heen.
en ngana ka ganduda hande ko yettude bandirabe tan e jarnaade dum en nangu e yewteram pinal hanke hande de wonnon so tawi be ngamiri tigu meli tan hol jaggude e balabe haati so tawi tiyana to dani jooda do e Pindi TV ena borno di ena borta di kadi ena jogi doole SMB ko tigi hol jaggube naati hande non bayde koy fende ane hen goden mala mbien koy koy fuddode hitande hen goden alal barkan so wona yettude bandirabe taw ko yewtere mele den kutindire abla yodo dum non alal batten so ndo kay be morso goddo mbaw attude bundi mundi yewtere de bismillah Mama.
fiti so tayel dal di mahal dam on wayal de emission fo morso ko ko ne len jiri gal musul be dum non ko non biten ni tan hande ganda goddan koy debi anyo ko yettude tan bandirabe yettude dawdo musa dia min yeta baddo ko be wadi kadi kami badani darno di fiti tv lang wadi hen bibbe fulbe be kala goto fo yoyi hen hore mum to ganda ayte gonduda en bi mo seydi dia gondo hande to futa ene wone leppol mum campagne en ñaagel momo tan nde Allah hokkata mo ndam Allah hokkam gadi leppol ngam ngamda ummi ngol o jotto hen parce que men ngal ci jotto men nafoore mako ni heewi don bi mo seydi dia min jettan directeur amen Abou Samba Diop min do ngomi wiidi ni tan bertando leso fulbe bibbe fulbe kala leso e yeso goto kala mo bismi dum do ay opini tv de wonon Abou Samba Diop ko moddo ko wona haside bidde pour le kala do ganda taw saga makko kala lewu ta saka jungo taw ganda arata somas dum na en nyaagon mom balde ciud e battane moddi eden gandi ko moddi dum seydi job jodi di en jalta men eden gandi o ko biete de Samba Diop e Tiadralo e Ibrahim Ibrahim Khalilillah en gaccata de Fatouma Sidi en gaccata ndat en gaccata metti bandirabe kala Ali Fall bandirabe daribe kala ne kuccite min lak Habsatu Abou Samba Diop ko be tigi min baydi fera ha mbattude ndare de tigi e ay o fidi tv to image men ne yodi e de lawol jettum min timuro teddu do fadal mabbe en jettum gadi bandirabe kala nangude epinal ranke halle woni mawnuraba kadde jeewi ton to Canada tigi wutti jodo kala kanne mi goyti jane to minyam yo jodo yewtere mun final ranke halle e wobbe wobbe halle non ko jettortal kono alana batten so non nakken ablay en ngandi en djiggi ko haa wadde ko mon mun sede yimbe be kadi nana dande mun taw wona bangi nyimbe ablay to tawi da hande futu mala dakar e hande burmi jodade ko ndogo wendu ko lenam maati to jetti buri ko naaki do wuro baba ci non ndogo wendu ko le o lenam maati to jetti buri ko naaki to juma tobi jimte sengeji salli gaaji tudi pi de ben ndaysan don woni ci lon salli marti sam mi djur mo dabo ci lon jeedo ne woni wuro mako dum ngandi fouta machallah ali ni saha fouta ne yeewi kono machallah hande on dak mo lan ngam yewtude fouta parce que so tawi ndel jinni men tosan ngaccama waat waylo waylo ari non non yimbe dara tan koy jamaa misi gadi goddi ari kono kala ettude micro faya ba dakar wala faya ubu wala faya yi woni jor yoto Allah mari hande on lobe machallah ko bortu dum ko ni wet faya ngam jottaade culture normal so tawi yangi e ngari ngaron hen inde di ngari ngaron hen jottu pula ko hande hande to apply jurdan mi hande photos ey tijanetu annam di mama kadi ko wilimi sabu leñol jogi dum ko pine leñol so pine mum acciama tan leñol ngol majjat ngol yolo minen non dum do hande ko min badal do ko ganni amen hanki min tawri ko jinnaabe amen min tawri kadi ko leñol lawab heddi ko no biru ani joni jamanu yi har koy waylo waylo jamanu non so natani waylo waylo ko wonno e der ganima fo adu wana nudin goddum kono so tawi ganni lawagu jodima minen lawagu amen hanki e der ganni ko ni min ganduno adande hande adi etobe guitar mbada hen guitar minen ganni men hanki min gandan dum me jamanu wayli ngawlagu hanki ala guitar ala kono jamanu wayli mayli ngonden koy jamanu waylo waylo jamanu non no addiri fof ko non jaadirte e jamanu kala ni jamanu addiri ko non baawata ni yaadirte e jamanu donc non dum don anamdi mamu nganda sa namdo e der pinal hanki ko mbiida kadi fouta yewa kan ko fouta yewa ka mala waylo waylo gardo en bamti en en fouta do dum jihen ko yam mala holko adde men en fouta yeey ren jihen ko men sabu waylo waylo hande eɗen jiyen koye men a heewi eyyi sabu hande nden portable ngala a yiyat hande jooɗoɗa mbaɗa ɗum ɗo gasna nanne e Facebook walla nanne internet nanne e YouTube fof
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Yeah.
so tawi yablay modi nati yewtere ma filan hakke hande ko don wona fe ko halno ko modi machallah dal be ne halti ne yumi ko yimato ko hadi ne rewi lawol amin biyata nyagol ma balde juri yo Allah dal dum ko juuti machallah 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 en beltini ma kadi ndarba Pini TV en beltini ma jawal dawdo Moussa Dia woni rugbi jena ko ndongo ko non kadi mi salmina Rudi Sall mi salmide kadi Djewo Abou Samb Diop woni Djenaba en tamni bandirabe kala en jurim ha joni non ko yablay tan sinno ko sak mende nyalen do balen do parce que ko jimata ko machallah ene bin joni kon kongol ngol jidda haldi tan bida andi ablay yidani tan haldi do ni di yaltindi singla di di wadde clipaji ko ko jidda bin bandirabe e no wodi hunde fof kadi yeri mayo ko bila ko ni wodi hande kadi ko on jamal tumi de eyyi so tawi ko ɗum kadi wawata 12ème yel sa yaltini signal a waɗi clibaji ma ɗum kadi wawata 12ème ene ɓeyto kadi waddema lance ɗum kadi ene yiiɗa eyyi te kadi inchallah edeni e dow majum so weeli Allah en nelani mum halayran mbita bentiraɓe ballal munene Ablay eyyi Ablay kam ko ɓiɗɗo jibinande leydi Sénégal te goto jeeya sappo kattanani yarango mabɓe noon so guite mbaɗama e mbeɗu ko ndaare dañama ko ɗum tan woni hen so guite mbaɗama e mbeɗu ko ndaare dañama yarango foof mbiɗo eri ɓiɓe Sénégal foof no potiri wona Sénégal tan ni monde o entie par ce que neɗɗo kala sowawi wonde guiɗo ma nan tuna eyyi ɓe mbima humpinma foftinma ko gañoma kono guiɗoma to woni tampinma ko gañoma kono guiɗoma on foftinma haali gon eyyi ɗum noon bandiraɓe mbiɗa sikki min gardama hen ha ɗo mintaji ɗi mataw gassi min battan morceau tabo taw min guddiran kono tan salmini Ibrahima Ba Thila Wadde debbo moƴƴal bandiraɓe kala ndaroɓe ha Pini TV kala mo jijinmo yendu mum yo andu ko oɗon kadi gadoremi nde wonnoon hande min yiiɗi hokkude bandiraɓe foof dédicace kono mataw heƴani ɗum noon on ñagama yafiya ɗum noon en beltinima bandiraɓe mi salmini kadi Aissata Mamoudi Mbol mi salmini seeri makko Ablay Sy kono mi salminan kadi Abou Sy gorko mo Hayre Baw gonɗo toon to Amérique bandiraɓe foof calminama juurama beltanama yewtere min pinal hanke hande en gaari ha ɗo jagganno en kaɓirɗe ɗe ko Thiat Waalo Ibrahima Hamdoulay o ko winta tigui koɓen jagganno en kaɓirɗe ɗe bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehil moon guiɗo moon guiɗo fulɓe kala tidianeto sar debbo mo horndolde Sara Niang paaliɓe Boubou Djeri heddorangue molorangue hersi Allah yiye deɓe ko on tigui arno yewtude noon bandiraɓe jaam funnangue jaam hirnangue jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ene ɓiɓe fulɓe kala mbawen hedde hen mi salminan ɗon Gouye Modou Sow ene wonde Kadia Modi Keita salminama juurama morceau dabbo mbawen udude yewtere nde kadi ko ɗon tan woni mbayni tiyani ñalawma hande o kadi mi weltima te kadi eɗen jogui ɗo tan duwaw seeɗa mo nande tan dendangal bandiramen kanel naɓe eɗen jara mawɗo men ene wiye Ibrahima Siddiki hono gandiraɗo Mabel Daf mawɗo tandiraɓe koye tandiraɓe Siddiki o jeeya dendangal kala jeeyaɗo e nder leñol tandiraɓe Siddiki en neldiɓe duwaw hande kamɓe foof ɓe duwanama ko Mamoun Mani Daf kamɓe foof dendangal ɓe duwanama kala kanelnaji jeeyaɗo e tandiraɓe Siddiki ɓe duwanama foof ko an jonde nde ko an jeewma on jewma on calmini calmini kanelna foof merci e bayni gujamenam
Le dernier mède n'est pas le golal.